ñoni e fere goma molotine ñembe yaduma Abdullaahi ñoni e fere goma molotine ñembe yaduma Abdullaahi ñoni e fere goma molotine ñembe yaduma en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en wotete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñe windere feeñay ɓataake bindaɗo mawnde tati bowte hitande ujunnaje nogas e goo ɓataake men ko fate rendo meɗen yewtere men aljuma hannde en ciɓima yewtude toɓɓe 4 toɓɓere adinde yewtere weltare tv yewtere men buuɗal yurmeende ɓataake men hannde ko wasiyade koye men yo en ɗaccu joftigu accen ɗum mi salmini kaari salmitakimi mi yofto min nañal wonde mi salmintamo mi wanni kaari e yange mum walla e inde mum walla e jenayse mum walla ni nde dañi caɗele nde kaari min nene wannanimi mi yofto mi waɗi kaari audio mi rewe inde kaari mi salmini ɗum kaari de nde waɗi audio nde rewani e indam salminanimi minne mboɗo yofto mi waɗi kaari audio privé mi salmini ɗum ha hande kaari wattakimi audio privé minne mboɗo yofto mi wirto kaari mi yiyani kaari mi ɓenna kaari sikka mi yii ɗum ñande wonde kañum ne wirto kam muɓɓikino guite ɓenna wasa lardemi wiyan yofto mi fotta e kaari e nder rendo ko wayno kew min calmodira komin yimɓe teddodirɓe andodirɓe kono ñande hen ko haajuji ne keewi koyeɗe ne keewi programme uji ɗi ne keewi min mbasa rokkodirde fodde nde jomum yiira ɗum nanguiram ɗum wiyan yofto kañum ne ñande wonde ko ɗeɗo ko toɓɓe actualité ji guuraɗe joftigu moƴƴani saɗa yofto e moƴƴere saɗa waɗa moƴƴere waɗir Allah mbasa yiide mo mbaɗanta o kala nde mbatta moƴƴere nde mbatta nde jiya mo mbaɗanta o joni natta wadde nde tawno neɗɗo timmani sa toppitima neɗɗo a sertaɗe hoorema haalaka noon neɗɗo mo toppirɗa o an hoorema tan sa toppitima hoorema a laari hoorema ñalawma o ha nangue muta a yino mbaɗa ni sa renaki tan joni an hoorema certa e hoorema joni ganca hoorema ganca won e gueɗe e hoorema ganca won miijoji e hoorema ganca won e gueɗe e ma haalaka noon neɗɗo goɗɗo mo mbattuɗa yitere o haalaka noon neɗɗo goɗɗo mo nanguirɗa o haalaka neɗɗo goɗɗo mo jiɗɗa yoftade kala kaɗa waɗa waɗir Allah so neɗɗo maayi a ari jenaysi a itti mbuɗuma a joƴƴini waɗir Allah
a yaɓɓi koyɗe ma ari a duwima waɗir Allah ndu woni ɗa ko mayɗo e jokkude en ɗam annene so tawi tour arti e ma jomum ari alhamdulillah so jomum arani woto nangguir ɗum joftigo minne kadi komi joftotoɗo ko mbaɗanmi kaari ko kaari arani wonti yeego Allah yalti ɗum waɗi hande en ndewat Allah en duwoto en calminat en duwoto jaabetake saabu ko yeengo ya yiyam hen mi yiima hen ñande a yiyanimi hen foof mi yiyatama hen sa yiyanimi hen min nomi yeftorma mi yiyatama hen ɓerɗe ɗe oñodira ɓerɗe ɗe keewa balaɓe ɗe paye dow Allah yalta seyɗade naata weeyo moƴƴata konde goto men kala yiɗanta goɗɗo jaam e ɓuuɗal weeyo moƴƴata konde goto men kala toppitta ko ɗoftata walla toppitta ko goɗɗo wonde komi waɗananima ko o wannanimi ɗum mi wasa toppitade ɗum kaari yangini a waɗi fodde ma alhamdulillah fodde nde yaɓɓetake fodde nde Allah koko ruttata ɗum wona kaari ruttanma ko Allah ruttanma fodde nde kala ko mbaɗirɗa Allah Allah addanma kala ko mbaɗirɗa yeego lebtoɗa tampa gonta tampowo e oɗon fannu tampuɗo ɗehiɗo lehiɗo ganduɗa ñawɗo ɓernde ñawɗo guite ñawɗo yeeso ñawɗo hunuko ñawɗo jikke ñawɗo jikku ñawɗo miijo ɗe gueɗe kala gona ɗe maɗa ya ha ɓooye daña ñabbuji mawɗi ñaw ɓernde ñaw tension ñaw estomac ñaw asma ñaw pop ara derguito e nder ma ganda hen yeeso ma suma ɗo jiiɗa kala aɗa ñirɓini aɗa ñorɓini aɗa ande hoorema taw koye nder ɓernde ma wonde tawno wone ma ko ƴiƴam e ndiyam ƴiƴam e ndiyam e kette tew e ƴii e nguru soma hen sa woppani battinde mette e ɓernde ma feeñay ma ɗum waɗi jiya neɗɗo ne ñanti ha yoɗi kono sa laari yeeso ngo yiyata hen gewol wonko woni ɓernde he firti noon ko neɗɗo yo salo joftigu neɗɗo salo joftigu yewnu ɓernde ma e joftigu yaltin ɓernde ma e joftigu wat ɓernde ma ɗum sa salmini kaari salmitimama alhamdulillah so salmitinakima wat wonde ko o nanani walla o yiyani walla o yejjiɗi walla on gone hoore he tawno hande probléme uji ɗi ne keewe koye he a waɗi audio whatsapp a salmini yimɓe neɗɗo ari waɗi audio salmini yimɓe salminanima haqqille ko haqqille ne diwa woto nangguirmo ɗum ene wawi ko jejjiɗɗo walla connexion makko moƴƴani o yiyani profil ma walla o hettaki audio ma o taw walla ni o heɗaki ni ko kalɗa ko taw audio privé neɗɗo ne wona ligne en ligne neɗɗo ne wona ligne aɗa laara taw wona ɗo no woni o woni ko banggue goɗɗo on wawi wonde Facebook walla o wona Google walla ni omona en ligne taw woni koye haalde téléphone omo haalde joom suudu makko walla joom galle makko walla bammakko walla sihil makko so gayno uddu téléphone makko o yaaha an noon gonɗoto hen no mbiya an de aɗana e ligne mboɗo yima aɗana e ligne mais ko an waɗimo e ligne he wona an waɗimo ɗon a waɗanimo ɗon waɗimo ɗon ko haaju makko so gasi o yalta ɗe ligne o yaaha an ka calminɗo tan walla ka namdiɗo tan so jomum artemani moƴƴi so artanima ko jejjiɗɗo ɓenni so artiña noon tawɗon o jooji ha heewa yejjita ɗum ko an famata ɗum sa famata ɗum o wawata famandema ɗum noon ne moƴƴi pinal manggal wona e nder haqqillaji men e nder ɗiɗo hen ɓoggi karale ɗi garɗen hande ene moƴƴi kutoroɗen pinal manggal walla mbaɗani ɗo audio minuit walla 23 heures walla 22 heures walla waktu wirtu walla waktu juulu walla waktu golle walla wonɗo ɓiili o wawa haalde o winduma cikka ko jaɓɓuɗoma walla ko manqueɗoma respect ande mbiya ay kaari de sa waɗi ni tan jabotako walla wanma ni hen ala goto men kala yo faman goɗɗo goto men kala yo faman goɗɗo goto kala so famanani goɗɗo rendo ngo moƴƴata fewata yuɓɓata teni kadi gañgu ɓeydoto e dow gañguji gonnoɗi mette ɓeydo e dow mette gonnoɗe sikki sakka ɓeydo e dow sikki sakkaji gonnoɗi goto foof yo wat cultivé e nder haqqille mum pinal ngal ene yaltina men e caɗele ha enen kala mbawen yitade hen koye meɗen sallllahu alayhi wa sallama toɓɓere wonde nde jiɗɗen haalde
ko jogaade esprit jogaade esprit ñembude ko ñembata ko taw wona aɗa ñemba hunde ne en nafma jogaade esprit yiirude neɗɗo hunde mbiya ko ma keɓa hono ɗum civisme kala ko jiiɗa ɗo ne jogii mbiya ko ma keɓa hono ɗum kala ko joli mbiya ko ma jola hen jawo woota jola kala debbo mo jiiɗa wiya ko ma jola hen rento ɗum an debbo neɗɗo jontaɗo wayata noon jontaɗo si faɗo jola mbiya ko ma jola hen faɗo woota jola kala mo jiiɗa ne ɓorni hono maggo mbiya anni ko ma jola hen jontaɗo sifortake noon wutte yalta jeeya yimɓe ne ɓorni mbiya anni ko ma jola hen so tawi a yeehi ko wayno won e leyɗele baɗe développé walla ko wayno saaha ko wayno hedde Afrique central oɗon gandi onon wonɓe Afrique central ɓe kalami ko ɗum ala hen aɗi e neɗɗo no ɓorni simbis rare jiya neɗɗo goɗɗo no ɓornimo neɗɗo kala ko ɓorni goto sa yaltayi goɗɗo no ɓorni joom so tawi ko ɓortude ñobba waɗa banggue ngam anje nandidinede kono noon so cakka yalti ujunnaje temedere debbo wiya ko ma jolde hen so wutte yalti temedere ujunere gorko wiya ko ma jolde hen so faɗo yalti enen pop mbiyen ko ma jolden hen kala ko yalti ko ma jolden hen so jaram yalti ko ma jolden hen so tawi jaranɗam moƴƴani fof en mayat ɗum tagui rendo men kala nde hunde moƴƴani ari enen fof en mayat walla dafeɗen saabu goto men kala wiyan ko ma yiye hen koma tine hen koma farno hen taw wona noon o so ɓornima ɗum o yo yaruni o yarani mbasen jogade esprit civisme wonde wiide mi yiiri kaari hannde ne jogui kotone alay saago mi daña hono ɗe mi yiiri kaari ene jogui cakka alay saago mi daña hono ka taw wona noon foti wonde jaaha ñamloyɗa walla ɓeɗɗa gorko ma walla ƴeewa goɗɗum walla daña goɗɗum gadda caɗele holɗum ɗum arat guila cukako sa jibini sukaɓe ma laar sukaɓe no poti ni ƴeewa ɓurguel yidde ñembude gueɗe mbaɗe noon min hannde mi yeehi galle kaari walla guiƴamen hannde sa yi kaari hannde ko ɓorni ko pantalon mo bamma ko ɓornimo walla robboyel ngel walla wutel ngel jomum ne haala ha yummo yiya ha yummo jaran ɗum yaade ñamloyo vax walla Lagos mbaɗa noon aɗa hettan ɗum ɓi yummo aɗana jangguinamo bone aɗa jangguinamo gueɗe mbaɗe noon neɗɗo jangguin ɗum kañum e hoore wonde jontaɗo hoore mum yidde yiilade kañum e hoore mum holko fewnata holko ferata ha yimɓe ñemba ɗum neɗɗo yo salo ñembude neɗɗo yo salo ñembude gueɗe ɗe pewani kala kaɗa ñembu ko moƴƴi ñembu gandal ñembu pinal ñembu cellal ñembu dañal ñembu ko yooɗi ñembu ko fayidini ñembu ko yadata jan ko toon ñembu hunde ha wiye kaari dañi anne a dañi ɗum so ɓooyi sa ronki dañde gontata ko haaside ɗon haasidagal arata ko kaari ko dañi ko yomi dañi ɗum somi dañani ɗum tan mi dañata jam gallam dañata jam joom gallam dañata jam sukam dañata jam walla joom suudami dañata jam yomi dañ tan kaari mahi yomi ma kaari mahi banen rewɓe bamma yumma an ɓi bamma o mahi gayni raakima holto gonɗa ma wat tarode wat pentire wat naggam wat karo wat ɗum ɓe ñoohoyma ha gonta haaside ɓi bamma o walla ha gonta gaño ɓi yumma o walla ha gonta gaño sehilma o walla ha gonta gaño guiƴe o ɗeɗo gueɗe kala ɗe jogui ɗum ɓi bamma ɓaari ɓaar ɓi bamma waɗi dewgal wat dewgal guiƴe ɓaari ɓaar guiƴe waɗi dewgal wat dewgal guiƴe ɗannima ɗanno guiƴe waɗi bitig wat bitig guiƴe maayi ɗo nde mbiyata noon ɗeɗo gueɗe foof ko gueɗe haasidagal ɗeɗo gueɗe a tanka aɗane e nder rendo men guila e bandiraɓe rewɓe puusoɓe bandiraɓe men worɓe won e gueɗe kaari en mbaɗini mbaɗeni kaari en dañi ɗum dañe ɗum kaari en ko ni mbayeni so tawi woni ko kaari taganma waade ni sa wayani noon gontata ko haaside makko ɗon jeeyi sababu noon jeeyaɗo fiyo e maayo yaaɓana Maroc fiyo e maayo maaya ene wayno leydi ndeɗo yontere holno foti Sénégal naade awa e ɗeɗo henne maaji ɓe paya e nder désert mo Libi maayoya ɓe ɗanno gartata ha aduna firto gartata ɗum noon ko enen moƴƴinta rendo ngo moƴƴinen weeyo ngo jonnen koye meɗen
fergoma moloti ene nyemba yaduma de humpiti golle musadafa o andi o tigi o jafan sallallahu alayhi wa sallam. toɓɓere tatiɓire ne jiɗɗen haalde ko fenade. eɗen gandi woni penale ko gila e cukako ko ñaw no ñaw jabet woori ni. ñaw jabet yaha nata ƴiƴam, ñaw cancer nata ƴiƴam, ñaw sida nata ƴiƴam, infection ngaji bonɗi jaa ha jetto ƴiƴam. wonta ko ma waɗa poɗɗe ɗe hinde antibiotique ha wara microbe o yaltina ɗum, walla ni ronka yaltinde ɗum daña hankkadi ni traitement ji ha mayde. cukalel ɗo ngel fuɗɗoto mawnude ɗo, so ngel ɗaccirama fenade ngel fuɗɗirima wawde fende, jinnaɓe ne laara angel fena hakkude maggel e guiƴiraɓe maggel, angel fena e nder galle he, angel fena e nder yimɓe. kalɗo ngel yeehi ngel fenta penale ngel adda nanda e gonga, accire noon sikke ko gonga taw ko fenade, taw Allah ne rokki ngel wawde fentude penale. ngel yaran ha ngel mawna ɗen penale jaa ha wonta ɗo makko ɗo gonga. ɗum woni hankkadi wonti chronique. eɗen keewi yimɓe waaɓe noon, eɗen keewi waaɓe noon, taw joomum ko jontaɗo walla ko gandaɗo walla ko neɗɗo baɗɗo fayida, kono ko penowo. ko haali fof fenata, ko haali fof woodani, kono joomum ko jontaɗo, teni joomum ko keptinaɗo, joomum ko gandaɗo, walla joomum ni anda ko wona haydara, kono hankkadi ni ñawo naate mum ha wonti cornique e nder ƴiƴam mum. kala nde feni fenande nde wayata kono gonga ni, teni kadi wuura hen ha maaya walla ha naywa ha daña hen. ɓe fulɓe ne mbiya fenande ala koyɗe, kono min mbimi fenande ke waɗi koyɗe. saabu hande sa ƴeewi aduna o e nder gurdam men ɓuuri wuurde gurdam juɗɗam e dañal ɓe kufɗen ɓe ndeweten, ko ɓuuri hen hewde daron mbiye ko ɓuuri hen hewde, ɓuuri hen hewde gonga ala hen. ɗo gonga woni ɗo koko yaɓɓa ɗon hay goto sohlani, koɗo fenande nde woni ɗo rippete sohla ha moni kala darje ɗon. on daraja noon oga biyaɗo yo haal gonga, ñobba gonga o rewa joom daraja fenande o beele tenkude lahal belgal wuttulu wutti oto galle. ɗon noon waɗi koyɗe. addata ɗum noon ko guilay cukako, tafde kelme fenade. a wawa andude koɗe fenade, teni koɗe fenade ɗe gonata gonga. joomum yaha noon ha mawna ene andi no wurdini fewani, wuuri ko fenade, kono wawa accu, wawa ruttade. so ruttima fewata, teni wawa yaltude hen, saabu ala gurdam goɗɗam so wona ɗam. tubakoɓe ne jogani ɗum inde, aɓe mbaɗa ɗum traitement ji, aɓe cafra ɗum. ɗum noon enen e koye men tinnoɗen kaɓoɗen ɗiɗo ñabbuji ha tenti so ɗi goni e sukaɓe guilay lesri. kaɓoɗen ɗiɗo henna ñabbuji ha tenti so ɗi goni e sukaɓe he guilay lesri. kaɓoɗen ɗiɗo henna ñabbuji ha tenti ɓiya ko jiɗɗama ko kala, ko korsinɗama ko kala, wona ko haalanma foof nanga gonga. holko addi wadde enquête neɗɗo maaya, eɗen gandi ko Allah warimo, kono holko jeeyi sababu to banggue woɗeɓe wona ɓe jaɓani ko Allah warimo. ala wonko ɓe jiiɗi andude. neɗɗo o no sifori foof siɗi o wona luuɗo suudu makko, omo jaɓɓo temedere gorko par jamma, so yalti o aduna ɓandu makko ubbetake, hay goto neffatamo, hay goto accatamo ha ande holko saabi. enenne alay so kutorɗen e kala saaha woni enquête aji. ɓiye ko haalanma foof andu, joom suudu ma ko haalanma andu, joom galle ma ko haalanma andu, guiƴe ko haalanma andu, miñe mawne goɗɗo ko haalanma. ardin haqqille loska nde tawno ɗemgal kam fenata, ɗemgal sahani haala ko woodani, ten no feɓidira ni ne nande gonga. so naati haqqille ma tan joni joni gonta goɗɗum, caloɗa nande ha nanda hen ha nimsoya hen. hande ko ɓuuri hewde men nimsat, ko ɓuuri hewde ko nimsa. minen de wonani min nanirno, minen de wonani min jiirno, wonani min cikkirno, wonani ka yaltirno. ɗum woni rendo men.
ko ɓuri heewde e renndo men alaa humpito firti ndeke ko won ko ɗaccuɗen ne reɓa ko ɗaccuɗen ne reɓa ko moƴƴaani. ko ɓuri heewde sa nani minen wonaani min nanirno oɗo histoire, minen de wonaani min jiiruno ɗum, minen de wonaani min nangirno ɗum, minen de wonaani ɗum haalirno. ay goonga arta caggal enen fof nimsen ndeke firti ko alay sago jurniten rendo men ngo, lawƴen rendo ngo, ne hen sukaɓeɓe mbahlen ɓe ɓe gonta yimɓe gongiyankoɓe woto ɓe mawnidde e woni toɓɓe wonta toɓɓe gañiɗe ɗe mbawata safrade. sallllahu alayhi wa sallam toɓɓere nayyi ɓiire mbiɗen ko toɓɓe nayyi gadduɗen ko suuɗo kasiriri kasitiri ko en sehilaɓe min mboɗo horsinma mboɗo yinma mboɗo teddinma mi suuɗatama kono aɗa suuɗami, komi joom galle ma mboɗo fasnima mboɗo teddinma mboɗo hormima ɓernde mi udditema kono an aɗa suuɗami, comme joom suudu maɗa mboɗo yinma mboɗo jibinanma mboɗo wuppanma mboɗo defanma mboɗo nehanma sukaɓe maɗa mboɗo toppitanima galle ma saɗa maha mboɗo darnima hen kono aɗa suuɗami wonko cuttami, aɗa suuɗimi wonka haalnanimi. eɗen gollida min e ma, eɗen gollida golle ɗe gollaten ɗe ken yimɓe golliɗe ɗe gollida kono aɗa wonko cuttami nder fof ko janfaji, pop ko janfa. sabu cuuɗowo sunnimo ko janfane aroye hen, ɗum woni ko fulɓe mbiyata cehilagal bonata ɗo janfa tawaka, dewgal bonata ɗo janfa tawaka, golle bonata to janfa tawaka, jaadigal bonata ɗo janfa tawaka. addi ɗin janfaji noon ko suudde mbasa wonde sincére. min mi wona sincére e maɗa, mi uddita ɓerdam, mi hooloma, mi hokkuma sirlam, mi hokkuma sirlam sabu sirlu o min tan mi wawa jaggudemo ne muusi am. ko mbawmi jogade sirlu ko fof noon aɗana jogui, ko mbawmi jogade fof aɗana jogui, ko mbawmi dañde fof aɗa andi. an noon wonkomi andanama, wonka haalanta kam sirluma mi anda, ko dañata mi anda, gonagal ma mi anda. min noon mo jogui faiblesse mi wawa moftude kadi komi jiɗɗoma komi sehilma. janggo jaam ɗo ɓerdam yetti e maɗo ɓerdema yettaki ɗon saabu an hoore maɗa wonka haalanta kam aɗa soomi janfa. ɗum tagui jiya neɗɗo yaha ɓoye min kay mi sikkanno kaari ko sehilam, walla mi sikkanno kaari ko neɗɗam, walla mi sikkanno kaari ko cirlidiɗam. ndeke yonde ko kaalen ɗum foof wanjoyte koye nofuru kaari, walla wanjoyte ko banggue goɗɗo. kanko noon o wanjantama o wanjanta oya, kono mo wanjana oya mo wanjanma. ɗo kadi neɗɗo yo wattu ɗo haqqille mum no moƴƴi. hande sirluji kewɗi jaltuɗi ko ɗo, janfaji kewɗi ko ɗo. ɗum noon kala mo aɗa yaada, mo aɗa gollodira, mo aɗa resodira, mo aɗa sehlodira, kala mo aɗa yaada, mo aɗa gollodira, mo aɗa sehlodira, mo aɗa resodira, mo aɗa gollodira, tinnoɗe yo won sincére. ɓuuri bonde ha tentino to banggue dewgal, ɓuuri bonde ko an gorkoɗa e dewgal wonko cuuɗɗa joom suudu maɗa, wonko cuuɗɗamo aɗa jogui amour cassé, walla debbo ne jogui amour cassé, wonmo yiiɗi omo suuɗi omo waɗa hen ko weela, anne gorko one ko noon, walla won janfaji goɗɗi gonɗi e nder ma a suwa ɓendinde ɗi taw fof ko janfa. yo Allah won ballo. musidɓe tedduɓe, buuɗal yurmeende so feeri feeñi feeñde ɓatakuji men so jomiraɗo hoddiri inchallah gonɗen koye lewru décembre, hande ko tati ko heddi e lewru ndu ko eɗen ñaagui yaafuya no feewi en dañata arde buuɗal yurmeende, kono musidɗo men haali abouba kalde dañi saaha yaajede ma aranen e buuɗal yurmeende ha tenti noon e toɓɓe ɗiɗi ɓurɗe mantinade ko wayno alarba e alhamisa, dewgal e cellal. musidɗo men haali abba so dañi yaajede ma aranen e ɗiɗon ñalɗi. musidɗo men ahmadou gatamare ba joom coccorgal kañumne ma aranen hen so tawi dañi yaajede so jomiraɗo hoddiri to banggue men enen noon en keɓata arde ko hedde lewru ndu ko kala en ñaguima yaafuya no fewi no fewi to banggue buuɗal yurmede. so buuɗal yurmede feeri feeñi feeñde ɓatake bindaɗo ɓatake men hande
koɗe ɗo hen toɓɓe nayyi yo jaam Allah jogomi jogo moɗon.